Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. E bandiraɓe sehilaɓe ko salminde e juurade e naafile mon hande wonande adiɓe horde ɓe. Naafile mon jamma hande ko ni mbaɗaton na on ji. Ɗum woni jamma ɗimmijo o ko mbatton hen mbiya jamma ɗimmijo o ko darɗe 6 juulete kala darnde ko ɗum waɗate hen. Jamma ɗimmijo o ko darɗe 6 juulete mbiya hen julte hen ɓe daɗo heno julte hen darɗe 6 juulete hen mbiya kala darnde ko ɗum waɗate hen. Fatiha lawol gotol inna a'tainaka al-kawthar laabi 10. woni jamma hande o ko watte hen nanɗon. Jamma hande woni jamma ɗimmijo o adiɓe horde ɓe ko darɗe 6 ɓe juulata. Ɗum woni ko darɗe 6 juulete hen kala darnde ko ɗum waɗate hen. Mbaɗa ɗiɗi calmina, mbaɗa ɗiɗi calmina, mbaɗa ɗiɗi calmina, wona calminali 3. Darɗe ɗe ko darɗe 6 kala hen darnde noon aɗa janga hen Fatiha lawol gotol inna a'tainaka al-kawthar laabi 10 saɗa wawi. ɗum ɗo ko wonande horɓe adiɓe horde ɓe jeeyi ɗum ɗo. Adiɓe horde ɓe jeeyi ɗum. ɗum saabi winda hen ɗiɗi ko janggo woni ñalawma ɗimmijo o wadde koye jamma he ɗum gollete janggo dawre farilla o. Mbatta ko naafila jamma dawra farilla. Jamma o ko naafila gollata so weeti dawra farilla. Farilla woni ñalawma o. Toggitande wiya as-salatu khayrun minan nawmi ha nanoya wonde nange muti. ɗo woni farilla korka ka haaɗi. Tuggi nde nanɗa as-salatu khayrun minan nawmi ɗon ha jiiya nange muta. Nde ɗo yolnde ko ɗo farilla o saawi. Ko heddi ko kadi a yamirama kadi ñaama jara. Naafilaji ɗi ko jamma, ñalawmaji ɗi ko farillaji. Ko farilla woni toon a faami woni korka ka. E nder hen ene soomi hen farillaji julɗe ene joɗiɗen toon mofti e nder farilla he. Taw sa ƴeewi juulal tusubar takkusan ɗum ɗo ɗiɗɗe koye nder ñalawma hen saawi. Futtude kam egge ko tawa taƴi. Sara heɓe nawmi o so feññinama juulata ko subaka wada faami subaka o jeeya koye ñalawma he. te ka ñalawma o ko subaka tusubar takkusan naata e nder farilla korka he. Sa raɓa hen naafilaji goɗɗi e ñalawma he ene sella. Koko mbaɗɗa hen ko wona farillaji ɗi ene wiye naafila. Sa wirdu jang Qur'ana a dokku enɗam fof ko naafila firata. ɗum noon wadde jamma ɗimmijo o wonande adiɓe horde ɓe ko darɗe 6 ɓe juulata. ɓe mbaɗa ɗiɗi ɓe calmina, ɗiɗi ɓe calmina, ɗiɗi ɓe calmina, hawra calminayi 3
faami tati hawrata ka hen darna noon mbatta ko fatiha tan mbatta hen e inna a'tainaka al kawsar laabi sappo gasi ɗo haali ɗum ɗo ta wawi ɗum tan kala hitande arde ɗum mbatta hen sa faami ɗo tan ka hitande ɗum mbatta hen gasi ɗum noon wonande kadi ɓe horɓe hanki ɓe noon daññeɓe gooɓe kamɓe kadi so ɓe piini ƴetta ngalɗo wona tawɗa andi ko ngalɗo rewi hen wadde oɗo ndewrata he annene an joom goo wona tati so ari o ɓenna yeeso anne sa arti ngabboɗa tati o faami ɗon de ni foti ƴette ɗum kadi mofton ɗum e nder moftirɗe moɗon jamma ɗimmijo o ko darɗe 6 duulete hen kala darde ko ɗum waɗete hen fatiha gotol inna a'tainaka al kawsar laabi sappo gasi tawi nonno ko majjirma hen ngara ndewaɗo mbaɗa ni 00 221 117 906 mbaɗa 14 mbaɗa 81 ma mbaɗa yaya ni oɗo yaya mbaɗani yaya mbaɗa ɗo li ngara caggirɗa hen ko sagguɗa ko a saggi he arɗo saggitoɗa nani yo Allah wallu yaare en yo gondire bol yo salam